فهم madu siraja mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi allah njokke ahmada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. إذ تسعدون سبتر سهان دوغتون اندوغي ليدي كم الصحابة لا ندري نك كيف نكرلي نبينا برا ادي بندوغا ولا تلوون على أحد on goñanta ko hay goto on duttanta ko goto fon dogal ƴeewa dandiri hoore muɗum raani wi iliya ibadallah yimɓe fof en doga seeɗa heddoriɗon e makko mi ƴeewa no dandirimo ɓen gaña hen no feewi no feewi wara suuƴe ɗum to la noddon e noddon fi usaako tagal moɗon on ɗon tagal moɗon on wiya on iliya ibadallah oɗon doga fa athabakum allah yoɓi on sabu ɗum gamman bi gammin sunnu e dow sunnu gadano ko wonde on poolama sunnu ɗimmo ko anda sa sama gañama on dundimo on dogi ɗi sunnuji noon yo yoɓi on ɗon ɗi allah ne hatano ɗum ɗon o wi o yaafima on to ko likay la tahzanu ala ma fatakum haade mum sunade eko ɓocciti on ko kono jande ɗe taw puɗɗiri ɗiɗi jande mbiɗo on pooli ɗum ɓoccitima on mbeɗa mbason sunade he wala ma asabum kadi mbason sunade ko heeɓi on ko woni mon waɗaɓe kadi on poolama mbason sunade ɗum kadi ɗum fof noon ko golle mon tan wallahu khabiru bima ta'malun allah kumpiriɗo mbatton ko kala goto mo waɗi yo andu allah ne humpiri hay hunde hen allah majjani summa anzala aleykum tagal mo jippine dow moɗo kanko allah min ba'di ghammi tagal sunnu o aman tan o jippine mon hoolare gonɗon hooliɓe no asan gongoɓe no hasde en gonga fitna tefulde mayde gonɗi ɗi yawsa ɗa'ifatan minkum eɗi kippo hunde e moɗon jayɗo wonde dokkucu mum ene gonga an ɗon kam hoolima ko ɗa'ifatum woni hen wone mon gada hammatum anfusum ɓen kamɓe ɓe goƴiɓe ɓen kamɓe hen goƴiɓe ɓen kam goƴaka sonani daɗiri hay soko peelaɗo ne waɗa caggal mabɓe ma ngo pumɓe jahalaɓe joɓe kamɓe ɓen gon ɗanaka ɓen gon nafigeɓe ɓen kañumen yadulluna billahi gayra alhaq ɓe cikka allah ko wona gonga ɓe cikka allah ko wona gonga zannal jahiliyat hono sikki jahiliyankoɓe no ɓen cikkiri wonde nelaɗo waɗama ni walla cikki nelaɗo wallatake ni ɓe kay nafiɓeɓe noon cikki kañumen wonde o waɗama walla o wona jinganteɗo ɗum waɗi ɓurɗi ɓe mbiya kamɓe nafigeɓe hallanami on mission mbele makko min jeeyi e hunde he amru o mbele makko min jeeyi hen so ala wiyama jaafi hen kiɓe kamɓe ɓe mbi mbele makko min jeeyi e hunde he ɓuuri wiɓe innal amra kullahu lillahi hunde ko allah tan goto
jogii ɗum altan jehen hunde altan jehen ñaawol hay goto jahen ñaawol woni ɓe noon naafiqeɓe ɓe noon yukhfuna fi anfusihim ɓe cuuɗe e nder maɓɓe ma laaɓi ndo ko peññinantama ɓe cuuɗe ko ganduɗa ko peññintaɗo ɓe kaal holko ɓe mbiyata jagude e mbiya nder maɓɓe law kana lam nawri sinno ko min jeeno e hunde he sinno fof ko min jeeno e hunde he maɓatunna ha hono min mbartinoke ɗo nden hande wattano min gattano min kaɓe saka en bare ƴeewi laɓ maɓatunna ha hono min mbiyata min kaɓe ha ɗo de mbi min mbaretake ɗo saabu elle gata ko warede ɓuri wiiɓe law kuntum fi buyutikum sinno fof gonɗon ko cuuɗi moɗon on jaltani yaade ha ɓoyaade cuuɗi mo gonɗon la barasa alladina kutiba alayhim alqatlu amadaji e mon winnaɓe ko mayiɓe hande ɓe ɓe jaltan no jaaha ha to mbarteɗo mbareɗo no maayi neɗɗo woni suudu mum jamma jam yaltana haaju tan yaha maaya toon artani mayɗo ko sentino o yahatno to en kala nde watta ma o yaha ha ɗon o maaya ɗon walyabtali allahu ma fi sudurihim ko ha Allah jarribo ko woni e ɓerɗe moɗon ko ha Allah jarribo ɗum o ƴeewa fale mon laaɓɓe laɓɓinɓe e naafiqeɓe ɓeɗe fof laaɓta ceer won jarbi garowo ɗum addata ɗum ha ƴeewi yimɓe no mbayi hen ma yiɓe laaɓa ceer ne laaɓi togon ɗo ne jarani men hunde fof ma keddo hen jaaɓe kañumen doga jalta ɗum ɗo jarani ɗum ɗo jarani ɗum ha laaɓa tan Allah kotta ko fof ko heewi hen ko ha laɓɓini tan ha laaɓa janggo so ari dalga yimɓe gara ɓene aldene ɓene jeego ti kamɓe fof gonnoga an ɗum famata ko minen fof gonduno kono guila ga laaɓa wonɓe gonga ɓe gande kamɓe fenaɓe ɓe gande wali mahisa ko ha o laaɓtino folto ma fi ɓiɗu kone ɓerɗe moɗon ko ha laɓɓene tere goto fof ɓerɗe mum nde konto ko andu ha kono won jarɓe garowo tan goto fof ma ande holɗo heedi wallahu alam alim zati Allah nande kone ɓerɗe ko enen goni ganda enen ga jonno wadde ko watte ko ha enen ganden wona kanko emo andi hay hunde suuɗakimo hen kono ha enen nde ganden saabu nande sallah sallam alsinatul halqi agalamul haqqi ɗemɗe tagoje ɗe goni kuɗi Allah ɗi kala mo ceedniga ko moƴƴo on to Allah to ko moƴƴo kala mo ceedniga ko bonɗo on famnaki to Allah to wona moƴƴo toon nde noon ma Allah feññina hawliɓe fof inde nden to Allah min ko ayde ɓen ɗon dognoɓe ñande hare nde dogɓe ndumti jeehi goppi hare nde ɓe jamata kadi ñande tentide kawrude ñande julɓe hay fere kawrude dogɓe ñande hen ɓe innama stazallahum cheytan bi badi ma kasabu donc cheytan de cheytan tahniɓe koko saabi ɗum noon bi badi ma kasabu ɗon bakal mo mbaɗi on so cheytan wawi tahindeɓe neɗɗo kala ko heeɓi ko golle mum tan heewi wonde ko golle wonko mbanno kamɓe ɓen ɗon on bakkat won so ha cheytan heeɓiɓe tatniɓe ɓe taati ɓe dogi ɓe mbar sawi ɓe dogi hare nde wala gada fallahu anhum kono fof Allah yaafima fof Allah yaafima inna allaha ghafurun halim Allah baaɗo hafrude kadi ko muñowo ya ayyuha alladina amanu e hemo jiɓe gonɗiɓe Allah la takunu kalladina kafaru woto nande e heefereɓe walla naafiqeɓe wa qalu li ikhwanihim ɓe mbi bandiraɓe mumen ɓe mbiɓe ida darabu fil ardi so ɓe jiiɗi ɗannade e leydi he walla ɗannima hen maayi toon jano ko lawol l'islam mayor toon aw kanu ghuzzan walla ɓe gonno ko honoyoɓe ɓe jano ko konu ɓe jano ko e konu e maayi hen ɓen nafɓe ɓe mbiya law kanu indana ma matu sinno ga ɓe gonno e maayi tan sa e maayi koɓe jeehi ko ɗum waɗi sinno ɓe jahano e maayi tan ɓe mbiyani ɓe magotulu e mbaɗatanoke ɓe mbiya noon sinno fof ɓe ga ɓe gonno ɓe maayata ɓe mbaɗatake sa e mbaɗama fof koɓe jaha sinno ɓe jahano e maayi tan
Allah wi liyaj'ala Allahu dhalika ko haala wada dum ngol kaatu haala wada dum hasatan ko perte fiigude heɓeta ha on ɗum ɗo way kono ko hunde wasande ni heɓet maɓɓe e mbaɗ ɗum ko basal wonandeɓe ko perte wonandeɓe kono ɓe paamani wonto woni ko woodi ko Allah yehi wi ko Allah on gurnowo Allah on barowo yaade nde addata mayde joɗande hatta mayde kala mayde mum yonti so yehi so jooɗi maaya tan ko Allah on gurnowo on barowo wona yaade nde wariɓe wona joɗade nde dandataɓe wallahu bima ta'maluna basir Allah ko jiiɗo ko ngol ton ko omo andi ko kal ton ko omo andi ko ngol ton ko omo andi hay woni majjani te ko jogo on wala en gotitum fi sabilillah wallahi so on mbaɗama e lawol Allah joom yeehi jihaade ha waɗama hen aw mittum walla on maayi e lawol Allah joom yaano ko gollol jihaade hay soɗaka kam maayi toon ɗum nayi ɗum la maghfiratun min allahi wa rahmatun khayru mimma tad'un kafragal Allah gongal e ɗum ngal e jimdor wonde hendu ɓuuri ko kaɓe on ka o ndenni aduna ko joom wuuɗo ga ko juuti ndenni adunaji jawɗele e gueɗe mbaɗ noon ko joom jehto ko ɓuuri dañata ga ko heewi ko fof ko bolle kuyɗe so ƴeeɗama ko dañato toon ko walla immittum wallahi so on maayi tan to on mbaɗaka e jihaade maayini hoore mum tan aw ɓutulti walla on mbaɗama e jihaade layla tumseno ko altan paaɗum maayiɗo waɗaka o maayiɗo tan e ni walla mbaɗaɗe jihaade o fof koto Allah fayi joni noon maayiɗe e jihaade o on kam yahani ko Allah on ko Allah on joɓoɗo Allah jaɓɓoto ɗum Allah yeɓata ɗum ko maayiɗe ga wona jihaade maayi o maayi tan ko hoore mum ya koye golle mum tan fawi hen kadi wona jaɓɓugal Allah dañata ɗum nden noon ko teddugal mawgal woni e mayde e jihaade nela sallah sallam ne wiya ala dewowo e lawol mayde ɓenne yiɗa reftude ɗon Allah ko ɗum muusi so wona mayde e jihaade on tan yiɗa saafoyi kadi yo wurtu waɗe kongol kadi maaya hen on tan yiɗa mayde saafo Allah wi fa bima rahmatin min allahi linta lahum ko sabu jurmɗer Allah immiɗo Allah ɗum saabi ha newanɗaɓe a Muhammad sallah sallam nde ko Allah okkata neɗɗo gardiɗo wonde jurmotoɗo yimɓe ɓe ardiɓe ha ɓen jiɗamo gowamo koolomo gonɗa e makko ko jurmɗer Allah on gardiɗo ɗum waɗi newanɗaɓe newade ma nde jikkujuma moƴƴi ɗi waɗi ɓe jimmaɓe cuusma e ɓaɗima walaw kunta faddan sinno gonɗa hen neɗɗal ceknigal kamnigal bonɗo jikkuji walidal qalbi jorɗo ɓernde sinno mbanda la fadduni holle tawi tarimi sarmaɗo o tan ɓe cakondi kamɓe fof sino gonɗa hen neɗɗo jorɗo ɓernde ƴagguɗo kamɓe fof ɓe cakodiren hay gomata sarmaɗo wadde ne waade ma nde ko Allah moƴƴatma wamma nde wiiɗo ha yimɓe cuusma gowma jiɗma takkima tawde ko noon fa mi yafoɓe ko jiiɗa a mbiya gari ga ɓe doga ɓe jaha goppuma yafoɓe woto nanguir ɓe fof kadi wastahfir lahum yafnanoɓe Allah waɗi wi ñaago Allah Allah yaafoɓe woto haɗa yaafade ɓe tan ñaago Allah yaafoɓe kadi beele Allah ne yaafoɓe kadi wa shawirhum fil amri disnoɓe gueɗe he fof hunde ko abiri haade ko nonne kala ganduɗa ko renda disnotoɓe hen disnotoɓe namde hen miijoji mabɓe woto wi aɗa miijo ma tan aɗa yaade hen neɗɗo Allah andi joguiɗo feere moƴƴere ne wawi ƴuuro e coksel gueɗa sikkano ƴuuro tan kadi ko hunde rendani goto fof sitini wonko jeeyi hen ma ɓeyde nangude hen jiida e so hollama ala ko jeeyi hen ɓurta nangude ɗum min ceerno mawɗo ne haala wi ɓuri mittade dal fof ko fuurankoɓe so ɗen jaaha ɓe mbima ya ar a andi lawol no feewi sa foti dafa jam honno dewten mbiye ndewen ga ɓe mbiya ndewen ga luuɗo ha ɓooya mbiye kawron jom on samama ndewe ma kono aɗa andi aɗa andi ha yaha so haɓe satima goto yaha caggal ma mbi oto okkoni oto andir yeere taw ko cakodi ko foyi laabi ɗum mo sawara to wonko golloto ko heewi e nder yimɓe he fa ida azamta sa felliti noon fotaka alallah hen kadi hay nde haalde fuɗɗoto nde
nda salantini makkana ne ngar eteɓe keewi ngolɗo ngal ɗon kewal o noddi makko o noddi sahabaɓe o haalniɓe jonno holno mbatten min noon jiimi ɓe gonɗe wuuro he kaɓoɗen ɓe ɗo ɓe tawen ɗo ha ɗo wuuro he kaɓoɗen ɓe nde wuuro he mbasi yaade ladde kono holno mbiɗon si surtout sukaɓe jahano jihaadi batir ɓe ɓuuri wiide ala jehen jehen ladde to ɓe tawi on toon kono gonen wuuro he kaɓoyeɗen ladde to jonno ha fof ɗiɓe hawri wonde yaade ha fof hawri fayde yimɓe jaalade kaɓoyoto newaɗe bisimilla jehen ɗo wonta hande addunere nde o naati o ɓonni mécanisme makko e nder heen noon ko woni toon ko on fewnito ɓe mbi enen de o ko mbaɗɗen yaade ladde nde ɓay hawrande sa sallam en pami wiide ɗen jaaha en pami wiide en posam joni so aten kalnugo en kayri ɗi mbaɗen no ɓe mbiri noon o arti e mbiminira joni de tawde ɓuuranma ko wasi yaade de neri ala wona noon neraɗo sikki ha ɓorni noon kadi ala sagoma ha ɓori hano allah waɗi fof donc en jahat tan weɗo fo irage tufta sa filti han kadi wakkilo allah han kadi ala yetti caggal disnagol ko nde saha mum jogui so ɓenni tan ko heddi han kadi ko wadde golle oto ka allah wakkilo allah han kadi inna allah allah kay yimɓe taki o yiɗi wakkiltoɓe wakkilo allah nde ko ɗum woni rokkata fof saabu in yansurkumullahu fala ghaliba lakum so allah walli on polowo mon ala polowo on so allah waddi on ala polowo on han kadi kono in yakhlukum se o woppi on oppidi on koye moɗon manalde so kin mbaɗi hol ballo on caggal allah on ira ballo caggal allah ndeke jomum ƴewni allah ko feewi ene feewi ƴewni allah gonga e wakkil allah no feewi ande ko allah hon fof wa ala llahi fayto wakkil mum julɓe heeƴi wakkil allah tan yo koolo allah fawoye dow muɗum eywa e nder nde yam badre ɓurtani ɗo seeɗa ɗum ko yam badre ko heɓano ko e dande ɗen woodi on ko yiyaka woodi ɓi mata ko eɗa ƴitta tawata hay goto yiyaka allah wi o ma kani nabiyina an yughalla won jangiɗo ma kani nabiyina an yughulla ha nanani annabi an yughalla nde janfere annabi janfene fawe ko waɗani walla rendini hunde ha gasa ko jihaadi rendini kanko rendini goɗɗo ƴetten taw tinani ko janfade annabi fotani wonde so tawi ko anje wolla mbiɗen ha nanno janfade mbiɗen o ƴetti hunde nde ko yimɓe fof ndendi waɗi ha gasa o ƴetti hen taw goto tinani ɗum anani wat fawi ɗum o watta ɗum sallallah sallam wa man yahlul yaati bima ghalla yawm al-qiyamah kala noon janfiɗo ko janfi ko ñantarga ma wattir ɗum kala janfiɗo ñandaga so ari maɗa ko janfigo ya Abu Hurayra heewi nala sallah sa immi ne waɗi ne hurbina nene wotere o haali heen noon janfade janngal jehende laawol l'islam woɗo daña heen goto waɗi feere wujjito ɗum hettitino heen o haali noon ɗum e bonde ha o wi oɗum hawde goto mon ñandarga aɗa ngela bone e dow daani mum ne ŋaaka o wi en laaɗo wallam faabo mi mbi ala ko mbawa mam hay mi haalnino gilden cella yewno hawde goto ñandarga puccune e dow daane mum ene hija o yen laaɗo walla mbi ala ha mbawamam hay hunde mi haalni noon woto hawde goto ñandarga dammol nayi e dow daane mum ene meena o yen laaɗo walla mbi ala ha mbawamam hay hunde sabi mi haalni noon woto hawde goto ñandarga ewa fitane e dow daane mum ne luuka ne haaca e o yen laaɗo walla mbi ala ha mbawamam hay hunde sabi mi haalni noon woto hawde goto ñandarga ewa ñande wadde joom kala ko joom suuɗi ga ñandaga so ari ɗum ara e dow dande makko he ne
ene waɗi so tawi ko mbeewa ene meena soko nagge ene huuna ko wawi wonde fof soko tan joom ara wiye yo wallu tan nelaɗo so yiɗi wawi wallude hol mbaɗa wallude waɗi ñan heen yo dannide holude somi tuwa fa ko nostimaka so sagal ɗum kala fittana ko wonno fof tottite yoɓe ha timmi fofum laaɓa ɗum tawi toñe kake ɓeyentaki bone ɓistantaki moƴƴere afaman ittabaa ridwana allahi kaman baa bi sahadi min allahi mawahu jahannam wa bisa almasir afaman ittabaa ridwana beele gabbiɗo weleede allah def tofti allah jamfaaki bonnaani beele on kaman baa en nanndi duttiiɗo bi sahadi dutti tikkere immorde allah beele ɓe ko gootu ɗo ɗoftiiɗo ne ɗoftiiɗo ne waɗa golle yamirode allah e o gofɗo no woofi no janfo beele ɓe ko gootum te gofɗo ma o jahannama woni jipporde mum ko jahannama bisa masir e ndew boni ko jañi beele ɓe ko gootum la ɓe gona gootum de ɓe gonta gootum hum kamɓe noon darajatu indallahi ko darajuji eɓe darajuji certuɗi to allah eɓe certi darajuji sabu ndeɗo weleede allah o on dañata ko baraji dañata ko aljannaji jaa tikkiri allah o dañata toon ko leerto dañata toon ko jeygol wallahu basiru ma tan allah ni yii koɓe gollata ko basiru ma yaw mo yii ko gollata ko te ma o yeɓu galle maɓɓe qad manna allahu ala almuminina allah moƴƴani juulɓe ɓe id baasa fihim saade wonil e maɓɓe rasulallah ɗum foti nira jaaɗe maɓɓe wona goɗɗo wona jannaninke ala ko kaalo arɓe ɓe kaatira ɗum ko jaaɗe maɓɓe ɓiɗɗo maɓɓe ɓiyiɓe o neli e maɓɓe jaaɗe maɓɓe wona malayka wona adamima wona arabe ala ko jaaɗe maɓɓe ari yatlu alayhim ayati en dustire maɓɓe ayaji allah ɗe woy zakkihim ene sinnaɓe en laɓɓinaɓe ene moƴƴina jikkuji maɓɓe ene feñtaɓe ha peewa o yallimo kitabu o jangina dusere nde o janginima qur'an e bindol fati karallagal e ñañade hono sunna o allah koye moƴƴini julɓe nde o rekki ɓe oɗo baani ɓayen kanimi ngal ɓe kayinde ko aadi ɗum ɓe gonnoɗa fi dal ɗum ko majjere mawde majjere labtinde ɓe gonno kamɓe hefreɓe kamɓe juuɗe kam yimɓe gonno koye majjere mawde ko ende majjere mawde ittiɓe parti ɓe oɗo nemi labtude أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثلها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير أولما أصابتكم تأجلت مصيبة هبوان مصيبة هبوان أهد أمبرنا فتوانجي للنت أو مصيبة هبوان تن te kada sotti mi da non dañi ko hono laabi didi sabu badiri ko bari ci fan jeedi wonde ci fan jeedi waddo dañi hono laabi didi jono non ci fan jeedi ka bari barando on dana ka dar kulti mi anna hono woni min hono dum woni min ko min julbe min bare wargo wangoni min pole pro wangoni min gondi la sallallahu alaihi wasallam hono woni buribe ko mi dam ko non be yiw ko e mon on bakkat ko bakkat mon won do sabu ko onon goppi to mbiyen yo gondo onon mbiyen yo gondo woto jikku onon jippi onon mbaɗi inna allah ala kulli shay'in allah woni waɗi allah wani wadde feere hay sinno on jippi oton poolon kono o waɗani noon ko ha nehɗon mbasa ñinode so en ñomirama kettoɗen yewrede mbayi yewrede hulɓini wa ma asabakum kala ko heeɓi on yawmal tagal jama'ani nane pelɗiɗɗe kawrude so uhud no wayni no jiiɗon wayni fa billahi allah sakkiri yamirode allah wonɗo yamirode allah wonɗon kono noon allah ñawri woto mbiye goɗɗum ko ni allah ñawruno kabo sabu hunde fof o fayi noon ko e laawol mum hakadi wona wonde o waɗa hen kayisaji goɗɗi walla kadi goɗɗe ko ɗon ko on julɓe hatta so ngoppi lawol tan yana e mum woni yalama allah woni yalama almuminina ko ha allah anda julɓe ɓe ay nane o wino en anda hay woni majjani nde ko ha anda tagoje makko ɗe seedeji makko ɗi ha annaɓe
holɓe ngon haqqi julɓe haqqi goniɓe haqqi ha ɗum ande sabu ay goni haqqi nde wi ha wuri wunde ɓen jogi fa en la sallah sallam ɓe tan keddini la sallam heddiɓe ko nokku ko ma ɓooyi ɓen nani ndeɗa mayani ko dogde ɓe gata ndene ɓe gati doole nene fere ɓe dogi hen kadi o jaalo walla nafiqo ha nafiqe ɓe ganda ha nafiqe ha Allah anda kadi nafiqe mana ha yimɓe ganda nafiqe ɓe wa qila lahum e ɓen mbiyanoɓe taalo arti fi sabilillah yimɓe Abdoulaye ibn Bay yimɓe e wondi mum ɓe nde harde ni fukkiti Madina ne payi Uhud ne jaha ɓoyede nde ɓe jeeha e laawol nafiqe hoore nafiqe Abdoulaye ibn Bay o wi onon eɗen jaha ɗen mbaɗoye dow mere ɗum ko firti min de mi yeehi hortiti heɓe gabbima jeehi mbasiyade haare jonde nde mu ngoni yadde woni onon ngare gay ngare ka ɓeyde lawol Allah woto jeehe woto mbanne koye moon ɓe mbi on yoɓi taalo ati ngare ka ɓeyde lawol Allah ɓe mbi awit fof walla ngaron kam duñcon hefreɓe e jooɗoyande men ɓe ngaron duñconɓe ɓe mbasi settade en gaalu ɓe mbi law na alamu gitala sinno min mbawno haare ɗo tabana min gabboto noon kono min mbawa heɓede sinno mbawa heɓe min gara min kaɓoy kono min mbawa heɓede ɗum waɗi somin jeehi joni min mbaɗa tan e dow mere ɗum noon jala ko min jaha ni ɓendu wiɓe ni ɓe ha Allah andini yimɓe ɓenne wiyoɓe no sabu sinno yahano kata andata ko jogoɗo wiide ɓe gara wiide ni wiyatano foof ko gonɗuɓe ko nunduɓe ko felliɓe ko dariɓe ko ma yaha nde anda nafiɓe sali ɓe yaade ɓe nde anda woɓɓe ɓe fof anda hum ɓen agɗa lukku jom ɓeɗen min hulli iman ɓen ñande hen keftaka ɓuɗaɗe ɓe ɓuɗɓeɗade limanagal ɓen ñande hen keftaka ɓuɗɓeɗade e dow limanagal wiɓe noon ɓe yaguɗum mbiya fahimi o kaala ɗeɗɗe mabɓe e kullel mabɓe ma laysa fi gudu kaɗa ɓerɗe mabɓe koɓe kalta ko e koɓe miijoto ko ma goɗɗum koɓe miijoro kamɓe ko boni so baga o kaala min kay ko ni komin felliɓe komin nunduɓe komin gonɗuɓe somin mbawi haade min jami kaɓoye kono min mbawa haɓede so waɗi min jaaha haade maɓe heede ɗo mere e penat foof penat ɓattu wallahu alam bima Allah andi ko cuuɗata ko nafigagal Allah andi ko cuuɗata ko alladina ɓen kamɓe goni qaaluli hana wiɓe musidɓe mumen ɓe julɓe bandaɓe julɓe ɓe mbiɓe waqaade so ɓe jooɗi ɓe celi yaade jihaade ɓe mbi lawa ɗawnama ko sinno ɓe celi yaade jihaade ɓe mbaratano ko toon sa e mbarama ko jaɓe ɓe jaade min binta tan ɓe ngar ɓe jooɗo ɓe celi ɓe jeehi aya ɓe mbarama so jooɗi ɓe mbartanoke Allah wi gol wiɓe fadra u an anfusukum sey ko noon noon sey ko gonga kalɗon ko gonga onon duñane koye mon mayde kadine koye mon mayde in kuntu sa sey ko gonɗuɓe ko mbiɗon ko yaadde haɗi on mayde bisimilla jo kadine koye mon mayde onon kay on mayta goneɗo taw on mayta mbaɗa peeje ha wona on mayta an ɗum wawa won hawa fennaɓe tan Allah wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan woto sikku waɗaɓe lawol Allah ɓe ko mayɓe waɗaɓe lawol Allah ɓe woto sikku ɓen ko mayɓe bal ahya bon kam ɓen ni ko wuurɓe ende rabben to Allah ɓen ne guuri eɓen to Allah eɓe purki ndiwri bulaari no waɗa aljannaji kalɗo yiɗi ende purki ɗi ndiwri hen ruuji maɓɓe ɗi mbaɗa celli kala jiɗi ñamata ɗum ruuji maɓɓe ɗi ñamata ɗi guuri ko guurdam aljannaji gila e barzakh gila ɓe cuwaya taw kamɓe giɗɗo kamɓe eɓe nder aljannaji yurzaquna eɓe jeeɗe toon ñamde kala ko ɓe jiɗi fari hina eɓe belti caɗele ngala eɓe beltori bima atahumullah fodde kala adde ɓuura muɗum eɓe beltori kala addiɓe e ɓuural muɗum wa yastabshiruna eɓe beltoro mana eɓe beltina billadina e ɓen lam yataguɓe ɓe cuwa bade ɓeɗo ɓeeto no xam soɓe cagal juuɓe heddi cagal mabɓe ɓe cuwa mayde ɓe e mbiya ɓen yo belto ɓe mbiya ɓen yo belto yo jokku ko goni ko yo jokku jihaade o yo jokku darde nde ko jam tan woni yeeso kala jokkude nden darde jam tan tawata yeeso ɓe mbiya ɓen Allah khawfun alayhim kulol wute ala e mabɓe ala fof ko kulte yo jokku golle
la yahzan taw ngana sunno ala kullu ala dugol tan kambe to ngondo don holare woni ko don belam mo woni sallallahu alaihi wasallam بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. عن عباس رضي الله عنهما قال: نعم. كانت امرأة تدور في البيت وهي عريانة فتقول: من يعيرني تدوافا تجعله على فرجها وتقول: اليوم يبدو بعضه أو كله ما بدا منه فلا يحله فلا تأخذ زينة المنزل. رواه مسلم. ابن عباس قال: وي كانت المرأة تدور debbo noon goto no e suudu kaaba bilbeyte suudu kaaba ko yewƴani taw ko kolɗo ala hay witto goto ala tucci heddere ɗo ɓanndu sabu so tawi so garini hajju makkanaɓe mbiyan noon hay goto ɓe gotta cuñci mum ɗi addi rewɓe cuñci makkanaɓe ɓiɓɓe luwata ɓe ɓorno ha gasa hajju ha gasa wangani mbaɗa ko luuri fof ɓandu ɓoldu hajjo wangotto walla joomum luɓo jonno joomum wango ɓanndu ɓoldu o heewi o yata ko kolɗo ɓanndu ɓoldu fatagol joomum wona e wiide man yiiri tiɗa fat hol luɓo kam ko mangorimi so joomum heeɓi tajalu a farja suddira kam suddira farji mum ɗum tan yaha heddo ɓanndu heddi ko ɓanndu ɓoldu fatagol joomum wona e wiide a yam yabdu kullu a badu hannde kam ɓanndu fof ma feeñ walla hen hunde kam ma feeñ so tawi dañi tuddu so joni dañi suddi ko ɗum seeɗa ɗum suddo ko heddi ko feeñ o wi hannde ko ni foma bada min bala hillu kala ko feeñi noon mo kan hay goto de degnan hay goto ƴewde ko ala sago yam tan ko ala mbamen kono mo kan hay goto jafana artiste aya jippi hulusinne ko inde ko mesine kala jamama garɗon ala sago cuddon ɓalli moɗon mbaɗon heccuɗade cuddoni ɗum woni hakkille woni ko wajib neɗɗo wangota ko mukko ɓanndu ɓoldu julta ɓanndu ɓoldu alaa sago sen juul walla ne wango alaa sago suura awre mum kam rawahu muslimu qala allahu taala qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dahara minha ma baɗana wal ithma wal baghy bigayri alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun aya o mba allah haali ko innama harrama rabbi woni ko joomum harmini alfahisha geɗe bonɗe ɗe feewi ajande geɗe cofde ha ɓurti jina en sangare en takkude yimɓe en wadde fittande en ɗen geɗe allah harmini maɗa harmin ha mabaɗan ko suuɗi e ko feeñi fof noon ala hen ko suuɗi ala ko feeñi fof allah ne haddi allah ne harmini waɗitma e wadde bakkat ɗum allah ne harmini ɗum wasde julde en wasde hoorde en takkude yimɓe en ñohode yimɓe en wal bagaya e bewre joguidde yimɓe ɓe gayri hake ta alda e gonga yaade tañ yimɓe ta ala e gonga ɗum woni ko allah harmini wa an tushriku billahi ɓe ndenditene e allah maɗa ne sabi saɗan ko jipani mo hujja ko allah addani mo dalil mbiyan ɗum ko allah kañum mbaɗi ɗum ko allah ɗum ɗon ɗum fof woni ko allah harmini ɗum wanta guɗo allah ma e kalta allah ko on ganda e kalta allah gueɗe mbiyan ko allah wini walla allah waɗi so allah wiyani waɗani on ganda ɗum ɗum fof ɗe gueɗe ɗe gonɗe allah harmini an abdullahi radiallahu anhu an nabi sallallah sallam qala لا أحد أغير من الله فلذلك حرم الفواحش ما ظهر منها ما بطن ولا أحد أحب إليه المدحة من الله فذلك مدح نفسه رواه الشيخ الترمذي عبد الله بن أبي النبي صلى الله عليه وسلم قال بي لا أحد أغير من الله ألا فقد الله وعد هيرد ألا فقد الله وعد هيرد فلذلك أم سابي حرم الفواحش الله هرمني geɗe bonɗe ɗe geɗe cofɗe ɗe ajani ɗum waɗi allah min allah jinani ko ɗum hen allah omo añi jina ha omo añi omo hiira ha ɓurti ɗum waɗi o harmini ɗen geɗe
ما ظهر منها وما بطن سوده كفين فوف هو هرمين ولا أحد أحب إليه المدحة من الله ألا بد الله يد ما أنتد ألا بد الله يد ما أنتد فذلك بدأ الله ما أنت هورم الحمد لله رب العالمين الله ما أنت هورم رواه الشيخان والترمذي أكفنا وما هذا ما أنتد سويدين دوك هاي دوك فوت عن أبي هريرة رضي الله عنه أي النبي صلى الله عليه وسلم قال ينادي مناد إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا وإن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا وإن لكم أن تشيبوا فلا تهرموا أبدا وإن لكم أن تنعموا فلا تبتئسوا أبدا فذلك قول الله عز وجل ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون ده مسلم في صفة الجنة أبو هريرة يقول النبي صلى الله عليه وسلم ينادي مناد ما وان ايرتو de eri ne wiya inna lakum anta sihhu onon kay on dañi cellal te falaata sumu abu on gonta nyawde on dañi cellal te on gonta nyaw on kana galde be miyete non on celli on nyawata wayin lakum anta hayya falaata mutu on guri on mayata gurdam dam alda mayde abadan men wan sibu wala falaata on ngoni sagata on naywata on sukabe tan gonton on gonta nay wudi ni ngurtu hankali gasi nayi ala wal wa ta'amu fa atabta isu on gonni e neema on dañi ta cadede muk abada ko belje ni biye on celli on nyawata on nguri on mayata on gonni tagata on naywata on go kibi neema on basara on dañi ta cadede muk won aljanna fa dalika wallahi Allah azza wa jalla wonuudu ɓe nodde kamɓe yimɓe aljanna ɓe antil kumul jannatu on aljanna urithumu ha on dontinama ɗum mana on dokkama ɗum bima kunta amul sabu gollon ɗon ko sabu golle mon moƴƴe ɗe waɗi on dokkama on aljanna yo gon hen to hani mbayi ɗon on celli on ñawata on guuri on mayata on caggotii on naywata on nemima on danta caɗele ɗo muslim fi sifati janna qala allahu taala ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ادعني انظر اليك قال لن تراني ولكن انظر الى الجبل فان استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه الجبل جعله دكا وخر موسى صعقا الذي سبحانه وتعالى ولما جاء موسى لميقاتنا موسى آدي امين ان موسى عليه السلام الله فدنم يوهو بلد فانتر سو غسي عربي جيده ko da balde timmi ado ko yaade o sotti tawi hun makko ni wadi ne amti seedo sotti allo ko amti hun maade den cohlu be ne bal sappo god ko bal sappo on bal fannay ko yino ko yide Allah wa kallamahu rabbuhu Allah halde makko bila wasiti kanko Allah tan jaati halde makko haal Allah onan mo jaabo Allah no jaabo do kal ha gasni galu rabbi ya jamam arini wallam andullahi darma walla min darma wallam wadama miyima hada halda qala allah lan tarani awakam lan tarani ayatakam bima mawni bima wadu ronda tid ya hayam bil feñan ben sagarda makano sey feñan sey de tabri do wondo de dirtan softara nganda do wakam yidi so hen feñan diran nganda ana do wakam yidi on sama feñan jiyaka ko jeeyi hayde falamma tajalla rabbuhu lil jabal jemi feñen hayde tan Allah feñen hayde jaalahu dakkan de wonti ko moññi de moññi kay fo law gol hayde fus moññi wa kharra musa sagani fusirni dindirna wayni anna musa en faddi kanyum yando faddi de bisi o subhanallah andi min aji andi wonde ana wana jeefa ko nyagal le yafo النبي سعيد رضي الله عنه قال جاء رجل من اليهود الى النبي صلى الله عليه وسلم قدم وجهه فقال يا محمد ان رجل من اصحابك من الانصار دلم وجهه قال ادعوه فدعوه قال لما لم توجهه قال يا رسول الله اني مررت باليهودي فسمعت يقول والذي اصطفى موسى على البشر فقلت على محمد
فأخذتني غضبة فألزمت فقال لا تخيروني من بين الأنبياء فإن الناس يصعبون يوم القيامة فأكون أول من يفيق فإذا أنا بموسى أخذ بقائمة من قائمة العرش فلا أدري أفاق قبلي أم جزء بصاعقة الدور أبو سعيد قال لي جاء رجل بعد قول أرين من اليهود يهودي أنكر إلى النبي صلى الله عليه وسلم يهودي أنكر النبي صلى الله عليه وسلم قال لي وجوت أو مبايس أقول فنلا وقالوا يا محمد إن جميع أصحاب قول يماه من أنصار ترى بهم يس أنصار قول بهم يس قال روح الناس الذين ندم مبرمو فداو بندم أنا قالوا يوم لمن أنت هم بند أو يس هم بند أو يس قالوا يا رسول الله ويا الله صلى الله عليه وسلم إني مررت باليهود مبرت بيهود ينكر فسمعت يقول نم أمبيا ولستها موسى على البشر أمبيا وندري تبي موسى دي بفوق تبي موسى دي بفوق وان موسى بري بفوق وندري وان تبي موسى دي بفوق بيوم قلت له ولا محمد هاي محمد موسى أقول ويأهكي ده ويكم نينون أخذت غلبة تذكر هي بكم قالوا تمام كوي كو موسى أقول ما هو بيتكم مم فقال الله صلى الله عليه وسلم لا تخيروني بين أنبياء وأنبياء من بني أنا بعرف وأنبياء من بني أنا بعرف فإن الناس يم يا ساقون يا إن عندك سعيد يفوق بكر لا وجهه بد يفوق بد لا وجهه فأكون أول من يفيق يفوق من أتو يفيق كون يفيق ده فإذا أنا بموسى تنت موسى آخذ النعي يا دوس أرشة ونعي يعني ندري تأمين فؤاد يفيق تموسى عندك كان النعي أرش فلا أجد أفاق قبلي من عندها كم قاعد يفيق أم جزء ولا يبغى بساقة الدور فدان الدور دفتنا الدور نت ودوم يبغى وانا كم wan kam tan faddaaki mi anda ko faddan dunde won dum tilga walla kam ka adi iftu amma min kam bipimde iftunde taw dede nangi arsh nangi dos arsh rawa yum ko yankina Allah sallallahu alaihi wasallam furno kono bande kam gudum Anas radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hadir ayat فلما تجلى ربه جعل دكا قال حماد هكذا وامسك سليمان بذاف ابهامه على انوثي اصبعه اليمنى قال فساخ الجبل وخر موسى صيغا لا تنزل الحاكم انا سال ولد موبي قال النبي صلى الله عليه وسلم جنين اودو ايه فلما تجلى ربه لجان فين هايل جعل دكا ودني كن مني ومني هادي وجنgi ayo o wi قال حماد وي هكذا كوني وان واسكو سليمان بدا في ابهامي على امتي سليمان يتي فيلم ورور لو وفايدو ولد pellel makko pellel makko kodenge woni mo sakrinde e fodde dum do ala fenen hayat forni wulde pellel kodenge hono ala fenen hayat hande fusi fasakhat woni muti hande fusi monni fodde to fenen hayat monni وخر موسى ين فدي رواه الترمذي والحاكم قال الله تعالى ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يؤتون الزكاة والذين بآياتنا يؤمنون الذي ورحمتي جرون ديرم وسعت كل شيء هو فنه ده جرون ديرم هو فنه ده نياجن هو فوق فسأكتبها ما من دون للذين يؤتون يتقون رين تفاوب كلوب الله ويفنا زكاة نقد أسكال ما من دم بين يوندرم والذين بيوم عندهم كنيوين بيتا يبني بنقولني آية جامدة بين ما من دم يوندرم أنا أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال لما قضى الله عز وجل الخلق كتب في كتابه فهو عنده فوق العرش إن رحمتي غلبت غضبي رواه الشيخ الترمذي
أبو هريرة أوي النبي صلى الله عليه وسلم بي لما قضى الله عز وجل خير يلا نياي تغورد وفتغي تغورد هاغس كتب في كتابي ويندي بindol makko ko Allah subhanahu wa ta'ala faw indo ko bindugol non to makko to jogi fogala so do arsh o wi inna rahmati ghalabat ghadabi o windi dum yurmderam en fooli en jaari tikram goni o tikka kono ko yimo to ko buri ko waawi ko tikkata ko subhanahu wa ta'ala raw shaykhain wa tirmidhi فاتحة صلاة الفاتحة لله رب العالمين محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد